kaburuji e demgal Pulaar e radio Jawol Sar. Alkamisa sappo e jeenayi février hitan ujunaje nogas jeegom joni meftande men e kaburuji. Meftande men e kaburuji ñalawma hande jaten hen koye denɗi men Amadou Touré. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sar e jaam hiire moon ko adi foof kaburuji meɗen e États-Unis guiɗaren ko toon to Washington ɗum noon tumnade kadi e CNN sondage jaltuɗo hono kamɓe hôpitaluji leydi ndi puɗɗima dañde caɗele seeɗa sibabude oɗo saha joni ɓe hewɓe safrtanoɓe natti arde won docteur eɓe jii wonde ko rendez-vous ji men ɗi joguino wonande yimɓe ɓe cafranno ko fate ƴeftoɓe vaccination ko fate kadi safrtanoɓe safaruji kewɗi ene wayno jomumen natti arde ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa oɗo saha joni hôpitaluji ɗi e surtout clinique aji ɗi ganduɗa en taw ko public yahanno toon oɗo saha joni ustima ɓe wiide mabɓe kadi ko sibabude ko gouvernement makko kanko Donald Trump programme o jogui oɗo saha joni fate habde e immigration kamɓe pelle ɗi ganduɗa oɗo saha joni joguiɗi ko fate en safaruji ɗe leydi ndi ɓe mbi wonde no yimɓe safrirtinoɓe gustiri oɗo saha joni meeɗani wadde ni bonde guila covid-19 ɓenni ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ɓe dentina tumnade kadi CNN ko haali siftinde on tan e tumnade kadi journal ko haali ɓe mbi ko janvier ɓennudi gouvernement makko kanko Donald Trump ene wayni o itti kala hadde wonnode nde ganduɗa ancien président Joe Biden wonno ɗum pour wodi immigration fotani yaade e école aji fotani yaade e jumaji fotani yaade église aji walla hôpital uji liggotoɓe immigration ɓe batti yaade ɗiɗo nokkuji fof jigguiɗo konngol toon to immigration hono kanko Tricia McLaughlin o wi wonde ene wayni ko yimɓe immigration AIS kañum hoore mum yahata e nokkuji ko wayno hôpital uji o wi wonde ene wayni ko ɓe jahata e nokkuji ko wayno hôpital tan so tawi wonde ko ɓe tini wonde won caɗele gonɗe toon caɗele ɗe kadi ko caɗele ganduɗa enen taw ko caɗele ɗe ko caɗele public so tawi wonmo ɓe nangi oɗon neɗɗo ko gañiɗo alay saago ɓe nawa ɗum hôpital ɗum woni yimɓe mabɓe kamɓe immigration jaada toon e oɗon gañiɗo kono noon ɓe jahata hôpital uji tan sibabude wonde ɓe jiiɗi yatto ɓe jahata toon tan ko so tawi danger ne woni toon Tricia McLaughlin ko ɗum woni koye haali yeddude wonde ko hôpital uji walla docteur ɓe ko kaali ko to Maison Blanche tungnade kadi ko yalti journal Al Jazeera hono kanko Donald Trump o ardima hande batu ngo biyata batu ɗum noon ko gomu toppiti ko fate jaam nguɗon batu waɗi to Washington nguɗon batu noon e wiide kadi Al Jazeera ɗeɗon leyɗele ɓe mbi wonde ko ɓe fotani kene wona milliarduji jeeɗiɗi dollar pour wallude Gaza ko fate matude ɗum ɗon donc ene wayno leyɗele jeegom kadi en nguɗo batu mbi wonde ko ma ballu addude militaire uji kene abbo e ujunaji nogas militaire daddiɓe wonnoɓe toon to Gaza rende hakkude kamɓe Israël e kamɓe Palestine président mo États-Unis Donald Trump kanko waɗi makko felam no fewi sibabude e nder ardiɓe nguɗo goom o waɗi hen yimɓe ɗiɗo yimɓe ɓeɗo ɗiɗo kadi ko kañumen ko ƴeewaɓe ko wiyaɓe ko criminel uji ƴeewaɓe oɗo saha joni kala ɗo jalti aduna enen poti nanguede hono kanko Benjamin Netanyahu gardiɗo laamu Israël e kanko Vladimir Putin gardiɗo leydi Russie ɓeɗo ɗiɗi fof takka ko sibabude crime aji mbaɗi guerre moɓe goni Israël contre Palestinaɓe taw ko Russie contre Ukraine siftinde on tan nguɗo gomu Donald Trump go cri e wiide won hen ko yidde lutodirde walla yidde wadde gomu gongu taw kene wawi bonnude kala ko Nations Unies fonno wadde ene jeeya leyɗele nde ganduɗa oɗo saha joni sali nadde hen hono kamɓe leydi France leydi Australie leydi Allemagne Grèce Irlande Italie New Zealand Norvège Portland Slovenia Suède Angleterre Ukraine Vatican ɓeɗo leyɗele kañumen koyemen mbi ko jiiɗa nadde oɗo invitation ɗum noon surtout tan ko fate Ukraine ko sibabude kanko Donald Trump on waɗi e gardingu ndeɗo fedde hono kanko Vladimir Putin ɗum woni ko jaɓa hen kono leyɗele jeeyaɗen surtout ne wayno leyɗele Afrique jeeyaɗen ko wayno Égypte ne jeeya hen en Maroc ne jeeya hen Israël kadi kañum hoore mum ne jeeya hen ɗum ko leyɗele arabe to Kuwait ene jeeya hen Pakistan Arabie Saoudite ɗeɗo fof ko leyɗele oɗo saha joni jaaɓi arde tawtorede e nguɗo boto Qatar ne jeeya hen boto ngu fuɗɗimande Turquie kañum hoore mum ne wayno jeeyama hen ɓinoma arata adan kono noon ne wayno kañum hoore mari Émirats Arabes Unis kañum hoore mum ne wayno nelde délégation muɗum oɗo gomu wiyete gomu pour jaam mo kanko Donald Trump o ardi gomu kadi ne wayno ko kala naato hen kañum hoore mum ma yoɓa kalis mo kanko Donald Trump o fawi jomum toon to Washington e tumnade kadi ko yalti e CNN hono kanko Donald Trump gouvernement makko toppiti ko fate cellal oɗo saha joni caggal nde États-Unis kañum hoore mum yalti organisation mondial de la santé ene wayno ɓe pewji gomu goto walla fedde wote fedde nde kadi en mbi wonde ko fate cellal taw ko cellal aduna o foof ɗum ɗo fof noon wiide mabɓe kadi ko wawde wadde gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe nafde aduna o foof ko fate cellal tumnade hande haraleɓe ko fate cellal taw kañumen koyemen kalde koye CNN ɓe mbi wonde wayno ko ndeɗo fedde nde o créate nde so tawi o créé ɗum en wayno kala ko waɗete hen tiidgol muɗum ma won laabi ɗiɗi wonande ko wonno nden taw ko organisation mondial de la santé waɗata siftinde on tan organisation mondial de la santé nde o yalti hen nde ene wayno ko kanko gardiɗo organisation mondial de la santé jeeɗo toon to Éthiopie o yeddi no fewi hono Donald Trump justification ngaji ɗi rokki sibabude wiide wonde ko ɗum woni ko yaltini États-Unis ko labti ko tan hono kanko Donald Trump manda makko guila e campagne makko wonno ko wonde ko kala gueɗe ɗe ganduɗa en aduniyankoje kamɓe ɓe gonda ko ɗum ɓe goƴa tan oɗo saha joni ko fate États-Unis donc ɗum woni oɗo saha joni ko e on manda woni oɗo saha joni ɗo jartan
Khabaruji men États-Unis hande tungna kadi ko winda ton de journal BT de Countdown juge god federal kan worgo e der bintol mudum wala nyaawol mum de wadi hande wi wonde ko gouvernement mako kanko Donald Trump en wayno ko wadata immigration do e lindi krim burdo bonde dum non e wayno yabbi kala droit ji jogino yabbi kadi kala droit de constitution États-Unis ko halno ko fate en wonbe do e lindi e dum do fonnon ko sibabu de peje kanko gouvernement ko kanko Donald Trump yaltinde lindi ken wona million ngaji yimbe no wirno ni taw ko yimbe wonbe do en me ngala kayta kanko nyaawo kadi waali hen nono maygol wala bargol hono kanko rene gude kanko Alexi Preti o dum do fo en wayno ko kambe immigration o do saji wala lam kanko Donald Trump beedi fitinaji di en surtout en kadi e gure e yimbe be ganda taw ko citoyen américain kanko jiji o kadi waali kadi gede kewde de ganda en wi wonde ko o do sa joni hono lam go ko wadata ko dum kadi ko hunde ni ganda en burtundin fe o limti en kambe immigration gille ne batti salade wonde ko kala nanga do e liiti en wayno so tawi kany horum ala ko wete en gede casier judiciaire mudum tunna en wayro kete ko wete liberté provisoire kono ne wayno ko kambe immigration batti wonde ko yamirore makko kanko Donald Trump kala nanga do e liiti en tawde kay ko di affaire kayitaji en fotani rokete liberté mum provisoire kanko nyaawo kadi siftini wonde ko dum do ko dum wonno kula gongal do e liiti ni kala neddo gonde kaso so tawi tan kay ala bonandeji wadi ken wa hade dum opede temporairement en opere non kono ne wayno ko kanko gouvernement ko kanko Donald Trump o sanji dum do fo ko way wonde fo en wayno wado sa ko limten be bi kana bo junnaji no gas neddo ko yimbe be ganda nangabe taw ko violation loi mo biata habeas ko loi mo ganda en taw ko jomu fota nangede fotani yilede en wani jomu nangira ni taw ko gede de ganda lundi de lawol kanko juge kadi nder anyalamo dal khamis o wawi o neddi email ton to département homeland sécurité pour wiide men e dutte décision ngaji jeftarde en surtout en ko fate liberté provisoire kadi ko fate en haqqeji immigration e kanko nyaawo kadi wi wonde ko sibabundi golle de mbarade o do sa joni kala ko fate ngalu dejre mudum e kala kadi ko fate en ndimago gonnogo do e lindi en wani be bonni dum non o do juge kany woro musiftin don to Californie Jeudi Khabaruji men international ngidden ko to Grande Bretagne tungnade ko yalti BBC journaux jadunde fu kolli dum ko mennodo wonde prince famille royale a Grande Bretagne biyetedo Andrew en wayno nangame nyalome dum non nangimo ko police Grande Bretagne dum do fono ari ko caggalde police walla kambe sardiyankobe ton to Grande Bretagne be dabuno e makko sibabunde o dido kayitaji kaaltedi ko fati Epstein file tawde inde makko ne hen yonat wonde kanko wara makko prince ko dum wadi wayno ko subake on kambe police mo London e wayno nangimo kanko ancien prince biyetedo Andrew tungnade kongol gummi ngol gardido leydi Angleterre on roi Charles e der kongol di wali wi wonde ko odo sa joni haysinde mo jide odo en wayno ko hadata loi kuule leydi ndi o rewde lawol mudum nan firti e der kadi ko journaliste uji namdi mo wi wonde ko hayso ko kanko hoore makko ala en wayno mo lawol fotani yettade so tawi wadi hunde ko nde mojjani dum do fo nan ko hunde ne ganda en kadi kanko Charles en wayno ko yetti en police mo Grande Bretagne fe e surtout en kadi rewde odo en kany wonno prince leydi ndi nangude dum do fo sifti don ko fate rebi kayitaji jaltoji walla halluji jaltude kanko Jeffrey Epstein ko wadi ton to États-Unis hande on kambe républicain je puddimo wadde pression e kanko Donald Trump sifti don tan démocrate en dabbato do sa joni walla teki département makko justice FBI fof ko wonde ko kambe koy mabbe be cuudi won halluji won walla won kayitaji won be celimi yaltin dum sibabunde Donald Trump inde mum walla photo jumne hen de balde bin tan ko kanko Hillary Clinton be yenam kanko war mo jefti kongol o wonde ko département justice mo États-Unis kanko Donald Trump en wayno won ko be cuudi ko fate kayitaji dossier ji nganda en poti yaltin dum takko Jeffrey Epstein halum halten e dum non ko yimbe be jokkondirno kanko Hillary Clinton non wi wonde ko so tawi be continue be cuudi firti won ko be jida yalten won ko be jida ande hen ko dum woni sardiyankobe ton to congrès ko dum woni ko pawe makko kanko Donald Trump e gouvernement makko walla département makko justice ko wonde fu fande sibabunde odo prince walla ancien prince Andrew nangede dum non firti wonde ko kanko Donald Trump en wayno jogorani hisde so tawi dum continue ne rebe républicain yo odo sa joni bade makko pression kadi burdumo tid pour mbele kala ko won Jeffrey Epstein so tawi inde makko ne hen walla ala hen yo yaltini hala ko dum woni ko kambe département justice celi wadde ha do jarten do tungnade kadi ko miton ne radio France international hono kambe supporteruji équipe Sénégal wonnobe ton to Maroc dum non tawnobe potital bandungal hakkunde Maroc e Sénégal nangabe ken wona sapon jaatoto ned nangabe ton nyaawore wadi han ko famdi fu goto me fu ma so ko ton duubi didi dum non kadi ko tungnade kadi khabaruji gomriidi ton to Rabat tungnade ko windato journal bité Dakar Actualité hono kambe sapon jaatoto supporteruji nyaawobe avocat ji e kambe takabe be kadi hedaade kadi ko be takako tungnade ko miton e odo communiqué windade dum e Dakar Actualité hono kambe procureur ji dum non jaabe ministère to public ko fate justice ton to leydi Maroc be taki be do sapon jaatoto bi wonde ko bonnandeji baddi ala sago be jiri gorme be fo soke ko famde fof duubi di ton to Maroc be do fo nanga ko caggalde potital bandungal hakkunde Sénégal e Maroc ko Coupe d'Afrique des Nations
bannoɗo toon waɗi fitinaji bonɗi hakkude kamɓe Maroc naɓe kamɓe Sénégal naɓe. To Sénégal hande caɗele bannoɗo toon to université Cheikh Anta Diop neɗɗo goto ma hen on kanko biyeteɗo Abdoulaye Ba seppoji ne poti wadde toon ñande nogas e goho lewru février hitanɗe ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom. ɗiɗon seppoji noon e wayno ardiɓe juɓɓudi ɗiɗon seppoji ɓe mbi wonde pottude e jeyandiyankoɓe kadi ɓe kalan ɗumen gueɗe ɗe ganduɗa en musdeɓe oɗo saha joni. ɓe jiiɗi haalde e oɗo saha joni dole ɓurtude nde ganduɗa kamɓe policier ji ɓe kutori e université Cheikh Anta Diop ɓe nawdi ɗum e laamu ɓennu ngu feɗatono. ɗum noon événement ji bannoɗe hitanɗe ujunnaje ɗiɗi nogas goho hitanɗe ujunnaje ɗiɗi nogas nayyi. ɓe jiiɗi wonde oɗo saha joni wultinde walla haaldude e laamiɓe leydi ndi jaabu namde namdaɗe ɗe enen tawde kono jaabol labtugol ɓeɗo yimɓe ɓe ganduɗa gañiɓe hen walla maɓe hen foof continue namdade yo justice waɗe. golle ma juɓɓi jooɗi peewi Seydi Touré musidɓe tedduɓe ten koɓe radio Diol Sare gonnen koye lewru korka yo Allah jaɓan en golle men.